ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام. وقدمت يا رمضان يا ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم اللئام. وقدمت يا رمضان يا شهر الرضا من ربنا فلياتك الإكرام. وعليك يا شهر الكرام سلام رب متتابعا ما دامت الأيام. يا رب رمضان ورب العالمين فاغفر لمن قد كان منه الصيام. يا رب رمضان المعظم واسترا عيب امرئ قد كان منه قيام. واجعل لنا يا رب رزقك واسعا والعون في رمضان حيث يقام. يا ربي فاقبل صومنا وزكاتنا وصلاة كل مسلم سلام. كرر لنا رمضان، يسر أمره للمسلمين ومن له الإحمام. قيد لنا الشيطان في رمضاننا واغفر لنا الزلات يا علام. فاغفر لنا واغفر لأولاد لنا والوالدين ومن لنا الأرحام. يسر لنا الأرزاق والأحوال يا من قد يدور بأمر الأيام. ثم الصلاة على الرسول حبيبنا والأهل وأصحابه ثم السلام. Caggal yettude Allah e julde afa kodda gorko gooto fittaandu leñol woni Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En ngarti e yewtere men ɗo e Télé Mbedda e gardugol Obama, taw yewtere nden innirɗen ɗum ko Galle Duɗal. Inchallah, so tawi hawre weleede Allah, so hawre weleede Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. E ɗum noon, ala kulli haalin, paaɗen koye Ramadan, ngonɗen kadi koye Ramadan. O no ndun lewru woni no shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Lewru Ramadan no ngannduɗaa ko lewru moƴƴere, ko lewru teddungal. Ene anndina en tan teddugol Ramadan e Alqur'aana tellaade e nder Ramadan e Laylatul Qadri moftaade e nder Ramadan. Wadde anndiniima Ramadan ko huunde mawnde, sababu no ko mofti ko e nder ko mofte muɗum, e nder ko mofti ko. Woni shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ew, oɗon Qur'aana woni hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Qur'aana mo ngannduɗaa ko kañum seernanta en ko dagi e ko harmi. Qur'aana mo ngannduɗaa ko kañum itti en majjere, nawi en peewal. Qur'aana ko kañum seerndi en juulɓe heefereeɓe haa ngannduɗen no juulirten, mbaawɗen juulde, ngonɗen juulɓe. On Qur'aana de o jippi koye nder Ramadan. On Qur'aana wadde sen paami teddungal Alqur'aana no teddiri fof jippi e nder lewru koorka, wadde addini teddungal Alqur'aana, anndini en holko woni teddungal lewru koorka. E nder nduɗon lewru, hol keɓoowo teddungal mum, hol keɓoowo faayidaagal lewru ndu? Allah wi ko, "Faman shahida minkumu shahr falyasumhu." Ema aan jiiɗo lewru walla aan jiyanaaɗo lewru, wat feere koora, wat feere kadi koorna, ɓaade ko aan jogii responsabilité galle ma, woni mas'uliya o ko aan koye junngo ma woni. Ɗum woni, "Wa man kana maridan aw ala safarin." Kala jiiɗo lewru yo hoor, so tawi aɗa voyage, aɗa yii lewru, a ngonɗa koye voyage de, ɓaade kay ene ustini, aan mbasa hoorde. Walla ala aan debbo jaltuɗo njuulu, lewru dariima kono aɗa yalti njuulu, aan a wona celluɗo. Walla aan debbo jibinɗo ƴiƴam gasaana ma, lewru dariima, aan a wona celluɗo. Walla aan a dafaaɗo, ko wiyetee rafi cellal ɓanndu, rafi o no sifori fof, rafi mo ngannduɗaa a suusaa heyɗude, rafi mo ngannduɗaa a suusaa ɗomɗude, rafi mo ngannduɗaa a waawaa jooɗaade quelque temps taw a yaraani poɗɗe ma, ko poɗɗe ɗe ɗo ɗon njogi ma, wadde aan a wona celluɗo. Holko Allah wi heen? Fa iddatu min ayyamin ukhar. Woni ya limtu balɗe goɗɗe, maanaa caggal lewru ndu nde nañoyɗaa jam, caggal lewru ndu nde celloyɗaa, caggal lewru ndu nde voyage o hankadi timmi, caggal lewru ndu hankadi a dañci ko njinnoɗaa. Wadde ɗoon koora e ñalawmaaji ɗi mbaasnoɗaa hoorde e nder lewru ndu, ñalawmaaji ɗi fof no potiri ni. Holko waɗi Allah wi neɗɗo ñawɗo woto hoor haw sella? Holko Allah waɗi wi ɗanniiɗo woto hoor haw arta? Holko Allah wi ko neɗɗo mo ngannduɗaa mo hattanaani woto hoor? Yuridu llahu bikum l yusra, yuridu llahu bikum l yusra, wala yuridu bikum l usra. Allah ina yiɗani en ko wiyetee newuya, Allah yiɗana en ko wiyetee satteende. Kala ko satti en, ko enen cattini, kala ko muusi ko ene muusni, won noon Allah haali, o wi ko yuridu llah bikum l yusra, wala yuridu bikum l usra. Wadde a faami ɗoon, aan wadde jiɗɗo hoorde, wadde waɗ feere ɗumnina. So tawi ɗum timmi, hankadi wali tukabbirullah ala ma hadakum. Njettene Allah Ene Allah waɗi en juulɓe, Allah waɗi en qur'aniyankooɓe, Allah waɗi en feccanaaɓe lewru koorka, Allah waɗi en feccanaaɓe leñol Nelaaɗo o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah rokki en cellal waawde hoorde, walla enen rafaaɓe ɓe, Allah rokki en cellal waawde yoɓoyde ko ndewerɗen ko, walla enen voyage ɓe ɓe, Allah newnani en laawol haa njettiɗen, alaa tan a keɓɗen haa mbaawɗen wuurde eɗen njoɓa ñalawmaaji ɓennirɗi en ɗi, walla wadde ɗum ɗoon, ولتكبروا على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah ene jariboro en e ɗeɗon geɗe, mete eɗen manta Allah, mete eɗen manta e ko Allah waɗani en, mete eɗen remercier e ko Allah rokki en. Ɗum wadde mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin, nde Allah feccani en ɗeɗo geɗe. Oɗon koorka noon, ko Allah wi, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." E hemon leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. E hemon sakkitiiɓe e leñol Nelaaɗo Allah. E hemon wonɓe e nder leñol Nelaaɗo Allah. E hemon tawtoraaɓe aakhiru zaman e leñol Nelaaɗo Allah. Paamon koorka farlanooma, tottanooma, addanooma e adiiɓe mon e leƴƴi ɓennuɗi ɗi, hay ngol leñol ko adii wonde leñol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E nder leñol Nelaaɗo Allah, Allah adiimo rokkude Nelaaɗo Allah e koorka, taw ko hitaande ɗimmiire e fergo. Ɗum woni koorka. Allah tawni sahabaaɓe. Sahabaaɓe ɓenni, Allah addi taabi'iina en. Allah ɓenni ɓeen, addi taabi'i taabi'iina en. Allah ɓennini ɓeen, addini taabi'i taabi'iina haa yetti en e ñalawma men hannde. Wadde paamen koorka koko farlanoo ko adii peeñal men, koko farlanoo ko adii peeñal e diine Lislaam mo ngonɗen mum hannde o. Holko waɗi noon? Allah wi, "لعلكم تتقون", mete oɗon curo, mete oɗon ndeento problème uji keewɗi. A heewi addude ɗum ko reedu heewndu, heewi addude ɗum ko reedu mo ngannduɗaa teɓɗe coftuɗe, on sahaa mbaawa dañde e softude e waawde wofoyde Allah walla waawde amde walla waawde ko wiyetee naayaade. Won noon haala Pulaar ne mbiya, so heege e haɗiima jooɗaade, a amanta Baaba Maal walla Youssou Ndour. Wadde so tawii heege haɗiima ɗaanaade, won ko waɗan ma ko wona fawde misigaaji walla zuude lidooji walla ko nanndi heen. Ɗum wadde ngannden koorka ene teddi, teddinta ɗum ko tedduɓe. Koorka ene mawni, mawninta ɗum ko mawnuɓe. Koorka ene heewi njurum, yurmetee heen ko yiɗɓe yurmeede. Ɗum woni yewtere meɗen arwaniinde, ngana ko faati e lewru koorka. Inchallah, so hawre weleede Allah, no Allah ñaawiri fof, mbaɗiron noon. فأحمد الله على انتهائه كحمدنا إياه في ابتدائه، فنسأل الله بمحض الكرم صلاة على النبي الأمي وآله وصحبه ذوي الهدى وكل مسلم ومن به اقتدى، صلى الله عليه وسلم.